bandiraɓe tedduɓe bandiraɓe Doondu min mbi mba bismago Doondu kono min mbi mba ko bismago cuulel keccel cegneji kangel ŋaccere yontande on woni ceerno Cheikh mo ceerno Alfa Aliou Thiam kala ko tiiɗe e pulaagu kala ko tiiɗe e l'islam daɗɗude ndi ko cuɓalagal kala ko subalagal sakkaki cuɓalagal fawaki dow tiiɗani yooɗani alqur'ana noon alqur'ana so tawi naati Fuuta janngama jaaɓi jooɗade janngama jaaɓi fandinede ko subalɓe jaaɓi nde tawno jobbadema e Selimane Siré Samba Demal Mokhtar to Halwar min mbimo Taal kono min mbimo Thiam nde Allah noddimo en tottamo gueɗal nde subalɓe en tawa nde Allah tottimo haw jogori fandinde nde subalɓe en tawa kono mo ganduɗa kañum woni cewɗo joom dalil woni ceerno Aliou Thiam nde Allah joƴƴini ɗum wursogi tawi ko roni ko bammun roni bammun jibini ceerno Cheikh so tawi Alfa Mansour Pam yalte ngal duɗal Alfa Mansour Pam kewni Alfa Mansour Pam waɗi Burdi so tawi Rugi Babel Sall immima Dakar ari tawtorede Allah waɗi koko haani kono Rugi garɗa koto jiɗɗa yiyede Rugi garɗa koto jiɗɗa yiide Rugi gar neɗɗo arata jaɓɓe koto yewni garɗa koto jewneɗa kono mi andino bandiraɓe dondunaɓe haaldata e moon ko gorko mo ndendori kaƴel toɓere ko jangga niwno ñeeɓi kono sarcene walla jogoɓe woni Aliou Kanté ko gorko ñeeño kono ko jaadiɗo makko ko sehil makko sehil joom galle makko Abou Samba Diop ɓimo so tawi hakkude ma e ceerno Seck ne tiiɗi hakkude ma e Mansour Pam ne tiiɗi ma tawo sehilaɓe ma Doondu kono alay saago min mbaɗa délégation timmuɗo e dow inde Piindi TV reggina Rugi Babel ala tawtore ñalawma Doondu o ɓayde Doondu wiya ko pari Fuuta min tawi wona funta ko gonga min mbi mba alay saago noon so tawi kala garɗo yangue namdo jomajo hayso padɗude jomajo kam ari yangue padɗude jomajo nara yangue kono gonɗo sababu yangue o garɗo fof namdo ɗum woni jomajo Rugi Babel bismago ma e Doondu en yooɗi jaɓɓugal ma Doondu en yooɗi kono fof rendi e ɗemgal ma nofuram garɗa ɗoftude ko ceerno Cheikh garɗa jaɓɓade ko ceerno Cheikh e ñagade Doondu naaɓe fof ndenda mballuma jaɓɓade ceerno Cheikh noon mbinoɗa kam noon mbinoɗa ham ko ɗum woni ko mbaɗaten o wi Mansour Pam komi garowo Doondu Doondu naaɓe fof ndendi mamin ƴewan ceerno Cheikh jippude kono mamin ƴewane jippude o wi ko gonga nde tawno so tawi yiyarte ko ɓesdo a ƴettat tiggo saaha fof mbiya onande bamum ko jomum saggin fof ñandama hen mboɗo jogui ɓi nenam feccere fittandam sehilam kadi mo teɗon tomi somi ari ko galle mum jipporomi noon wordi ko ɗo jeeɗa tane dawɗo mbagna o ko taniraɓe mumen dawi ɗo oɗon jiidi asko oɗon jiidi leñol mi haalani tiggere to kalmi tan ko mbagna ɗo kalmi ko tan yooli kuuro o kadi Fuuta fof ne andi hol yooli kuuro on wonno tani kadi ko joom suudu Abou Diop mo Afrique fof andi mo Asie andi mo Europe andi mo Amérique andi jeeya to e Nguy wiyete ko Abou Diop woni joom galle ma mo ndeeƴa aɗa deeƴani o Yel Sall a wiyama bisimilla ma e ɓuuro ngo eɗen bismo cukalel keccel mo janngade wurtuɓe kadda ko ganduɗo liilaafi hum ɓeɗo ko galle Mbuure Ndaw tan Samba Sak mawɗo e Samba Sak Tokos Junguro Dieng ɓe so piilama Gueygueɓe piilama Konteynaɓe piilama holmo fiilataɓe ko Samba Sak mawɗo fiilataɓe moƴɓe Doondu piilata kala piilaɗo ɗo lefu so tawi en gummima ɗon ɗum ɗo ko Sidu Basiru Sayande wi ɗum ɗo ko jaramma an e bande jawdi ma nana dariɗo mo ne jagge lefol jawdi o ene jagge ɓoggol jawdi o ko ɓi pour Penda Ali Molel Jeliya minen jiiɗi Umay Baba ko miñam kañum jagge en ndekete ko Doondu soɓe dawi ɓe dawna soɓe nani ɓe kalna soɓe dañi ɓe dokka ko wampuɓe ɓe mbabtani rokkuɓe ɓe tinnani eyyi
ɗo telli ɗo wonti yitere camaba sa yaɓɓi koyngal ma taw ka koɗo ɗum diɗɗuma nawma tawi ka jonguru aɗa andi a ruttat toyngal ma nanal gartira ñamal tawi ka koɗo so tawi a yaɓɓi hen camabba yitere camabba nawma so nawima wiye koɗo yoolima wiye ko tufguel yiɗa koɗo ala ko koɗo ittuma galle bamma ko nawtimo nder maayo ko ɗum tagi tufguel yiɗa koɗo sen puɗɗorima noon pari Fouta Doondu Amel Samba galle Bayal Hamadi Ali ha yetti galle Samba Dembel Moussa Kadiara Sow Ngiroji hamme mayata Jambu Mbañi Samba Paate Damba Lengetir Farmare so jubbol lamminima. Bandiraɓe yeeɓiyankoɓe telemen télé Piindi TV eɗen ɗo hande e Doondu caggal nde ɓe jaɓɓi gadda kañum woni délégation Rougui Babil Sall tawi ko e délégation mum wonde e Piindi TV gam arde jaɓɓade ceerno Cheikh mo ceerno Alfa Aliou Thiam e tawtorede Burdi mo ganduɗa kañum woni Burdi ceerno Mansour Pam mo ceerno Aliou Thiam tottuno ɗum ɗo e Doondu bandiraɓe Doondu naɓe foof jaadi hen e jaɓɓade e jaada e ñalawma o ɗo joni joni komin yanoɓe jaɓɓoyade mo ganduɗa kañum woni ceerno Cheikh natgol makko e Doondu tawi kikiɗe hande o eɗen gandi ko ɗo woni wuuro men fuɗɗigo woni wuuro adigo e tourne mo ganduɗa ko ceerno Cheikh joguɗo wadde e nder reedu Fouta ɗo noon e Doondu so tawi on jii pucci ɗi on jii motoji ɗi on jii yaroɓe koyɗe ɗe oɗon gandi ko tiiɗi waɗa ɗo e Doondu ko tiiɗi ñiɓaɗo e Doondu woni Alpha Mansour Pam tottede ɗum Burdi taw wuuro ngo fof ne yaade hen settade gueɗe ɗe noon gam timminde gueɗe ma en dokku ɓe ganduɗa kañum woni joguiɓe waɗiɓe pucci ɓe joomum pucci ɓe mamin dokku hen goto konngol pucci ɗi umidi ɗum ko wonde yinde jaɓɓade ɓi ceerno Aliou Thiam ɗum ɗon ittimin toon addimi gayno wonde par ce que pucci kañum en teddi yeehi jeyaade Cheikh ma waddami pucci jeyaade pucci o nawi donc noon kala to jeyaade ummin ko pucci min jogui ko pucci min gominta eyyi pucci min jogui mo ngala goɗɗum min guuri o ñaaɗum sohla weltare amin belti amin jino yiidemo ko ɓooyi amin belti en wawi won par ce que minen so wona beelama ala komin keeɓi hen weltare tan yo Allah hokkin tawi kadi ni saaha mo woori eɗen mbiyede ngu sayki pucci Doondu ɗiɗo pucci Doondu ɗum ko seeɗa pucci Doondu ko ɓuuri hewde ko arani ɗum ko seeɗa tan ari ɗo wonde gam weltare nde waɗi pucci ɓe oɗo wiyete ko Souleymane Thiam oɗo kañumne ko hen ari eyyi oɗo kañumne ko Mody Waddu o ko Abou Aliou yettere ko Konté o ko Oumar Diak o ko Souleymane Konté oɗo kañumne to pucci ma Ama Samba o ko Ama Samba Gueye pucci ligino oɗo ne wiyete ko Kalidou Sy oɗo miñam oɗo wiyete ko Souleymane Mbodj miñam omoni ga to singel لليلة قيلا ليلان قد خلتا وقيل في حبه فبعث ولا تنم نرجوك يا ربنا في كون خدمتنا. السلام عليكم bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe aya Piindi TV debbo hen gorko suka e mawɗo moni kala mon salminama inde manama e jettode eɗen ɗo hande e Doondu hande min gonni holko saabi ummugol ko ganduɗa ko woni équipe Piindi TV ko ganduɗa ko woni
jofnugol Burdi mo ceerno Alfa Aliou Thiam wuro Sogi tottuno totti Doondu naaɓe ko hande tigi woni guddugol on Burdu kono ko janggo tigi woni ko ganduɗa ko woni dowuji ɗi kono on Burdu noon totteno ko mo ganduɗa e gardugol mo ganduɗa woni Alfa Mansour Pam konko tigi arduno on Burdu hande noon ene tawe ɗo ceerno Cheikh mo ceerno Alfa Aliou Thiam wuro Sogi hande konko ari ɗo tigi e nder Doondu tawde ɗo hande mawɓe Doondu sukaɓe Doondu rewɓe e worɓe foof kala hande no potti ɗo kono noon hande eɗen gandi so jiiɗum tan noon paami tigi ko diine tan e l'islam tigi watte ɗo hande nde tawno noon ko adi wadde ko wiide yo yimɓeɓe juul takkusan ɓe paari ɓe mbi goto o wi yo goto foof huccit funnague woni koɓe mbaɗi ko o saaha ɓe distribué mbaɗi o distribué ko ganduɗa ko woni ceerno Cheikh mo ceerno Alfa Aliou Thiam foti ɗum ardade kono kadi mo foti yaade to ganduɗa to woni to aali wuuri e to guijulon haɗen nden kadi man rewino ɗo kala ko ganduɗa woni programme batteɗo ɗo e Doondu Aliou Kanté woɗo ko suuti hen kongi tan haade min garande mon ko ganduɗa ko woni kala ko yuɓɓinte ɗo e Doondu so weeli jomiraɗo ɗum noon Aliou a salminama eyyi Fatimata Fati Ndiaye no wayno gargol Piindi TV hande ɗo e Doondu e hawrude guddugol Burdi no mbiɗa ni en defta hen joni caggal ceerno Cheikh ari en juuli Allah sala joni ɓe kuccani ko wadde silke deftere alqur'an nde almuɓe pecci deftere nde soɓe gayni feccude deftere nde on saaha mbawa faade e surlu Burdi wiyama kadi ne ceerno o natata e wuuro ngo jabbugal mawgal mo ganduɗa wuuro ngo tigui waɗi ɗum kala ko ganduɗa woni pucci jaltiɗo otoji jalti kono ko ganduɗa ko woni fetelaji ko est ce que ko ganduɗa est ce que mbiyanmi est ce que mi meeɗi ɗum yiide ni e gurnamam fetelaji felle dow ha Doondu foof dilla ɗum kadi ko hollude tigui wonde noon ko adda ko woni ko waɗa ko hande ene woodi to tolniɓe kono kadi ene waɗe mabɓe no feewi kono o mo ganduɗa woni Alfa Mansour Pam mo ganduɗa konko ardi Burdu o yiide kadi o mo ganduɗa woni ceerno ɗo e nder wuuro ngo ene weelimo ɗum noon ɓoyata mon fotɓe haalde de foof ma haalde inchallah mon nan kongi ceerno o kono o mo ganduɗa woni Alfa Mansour Pam e kala mo ganduɗa kadi nana ɗo e wuuro ngo soit wona chef de village e fotɓe haalde so weeli jomiraɗo ɗum noon hono dire hoto poussére passé koye Piindi TV tan so weeli jomiraɗo الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة في العائدة بمركز الفهم بالمعاني ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرد الأصطعي بمثل الأربعين مالئة لكل متعرض من الطهور والأغاني ونور على ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بعد الفاتحة جاب سبو إدني صلاة الفاتحة أداء أن باب الله إنه لا بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره الهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بدن هنا مجد دادي دون رامي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم
وارحم المسلمين أجمعين فصليا وسلما دائما على رسول المصطفى في كل حين يا ربنا يا الله جبان إن قل ده وتورط إمن قل من يا جبان إن قل من يا الله وجم إليه يا الله وجم إليه يا الله وجم إليه يلا وجم إفوتا يا الله وجم إفوتا يا الله وجم إفوتا ما هو ببينون إذن ياغو يافيا جلا هاجوني ناني ابن دري ابن بدين ما هو بنغنا سلو بن فيلي بدن ياغو بيافيا دل ده همين كيبي دل هابرتي همين ياغو يافيا كدي وم بلسبه همين ياغو يافيا komin timti e mon ko wona noon aada yaruno kono kodo so farsima tan a jaɓat taw joom tekke ceekiɗe taw on ɓurma gueɗal to Allah ay sen teddiniɓe min keɓɗo keɓon kadi ko arata ko sen gacciɓe ɗo on teddinani ɓe en darani ɓe hay sunno ko nelaɗo so arino ɗo haydara on keɓata haydara on keɓata tinnuɗen no moƴƴi tinnuɗen kadi gonen gotum tinnuɗen محمد صلى الله تعالى محمد صلى الله تعالى محمد صلى الله تعالى محمد محمد صلى الله تعالى محمد رسول الله صلى الله تعالى محمد صلى الله تعالى محمد صلى الله تعالى محمد من جي رسول صلى الله تعالى محمد صلى الله تعالى إليك إهانة نهر مطلسم علي وعلى آله صلاة تعرفنا بها عيا اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائلة بمركز الفهم والمعاني ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأصبع بمزون الأربعين مالئة لكل متعرض من البهور والأواني ونور كلامي عند نور المطلسم علي محمد صلى الله تعالى محمد صلى الله تعالى محمد صلى الله تعالى محمد محمد صلى الله تعالى محمد رسول الله صلى الله تعالى محمد صلى الله تعالى محمد صلى الله تعالى محمد من جي رسول صلى الله تعالى محمد صلى الله تعالى sukay mawɗo debbo e gorko fof ina mbima ceerno bisimilla ma ina mbima bisimilla hakkunde men e Allah ɗum woni maana ko ara ɗo ko bisimilla mon noon e dendagal inde l'islam no bismorto julɗo fof min bismorimama fo en bismima bandiraɓe men arɓe ɓe fof eɗen ñaagiɓe kadi yaafuya e ya garta o eɗen ñaagui yaafuya e majjum eɗen jetta Allah e sababu dendinɗo en o nde tawno ko Allah rendidin eni ɗo e oɗo galle Allah ko Allah rendidini en ɗo e oɗo galle Allah oɗo galle ko darul muslimina ko galle dendagal julɓe woni oɗo galle are julɗo bandum on wona ɗon koɗo sabu kañum ni bismoto no mawɗo o haaldi joni ni innama almuminuna ikhwatun fa aslihu bayna akhwaykum wattaqullaha la'allakum turhamuna
julɓe fof ko musidɓe sabi Allah tinnuɗen kadi moƴƴinen musidagal hakkude men so tawi on jiiɗi kay Allah yurmo on ndeke enen fof ken musidɓe min beltima kadi hamin ñaago yaafuya mawɓe ɓe min tawi ɓe e almami mawɗo o kadi hamin ñaago yaafuya o wi dille de kadi hamin jafno on hen fuutankoɓe ɓe gona Allah kono ɓe ɓooyde e Allah ɗum tagi mawɓe men ɓe koɓe renteteɓe koɓe moƴƴuɓe neɗɗo so wona Allah kono so ɓooyde Allah woni ɓoydude Allah gila o jibina gila o watti haqqille o jiita komo juula jiiɗa komo rewa Allah jiita komo jokka e ndam o wona Allah dey kono ɓooyde Allah gootum ɗum ka joni ɗum watta tagi hamin jiɗi ɗum hamin belti e ɗum kadi moni fof ne wawno wiide ko ndewɗa ko mi rawani ɗum gonga ni ko Allah tan rewa ko heddi ko ñantude tan kono koko timmi nelaɗo koko timmini hay so ɓeydenoka haydara fof koko timmi tan ko mataw ko heddi ko ñantude tan kono haɗani ɗum timmude kulano Allah on mbaɗirtani moni fof ne wawno yaade banggue mum kono ayni dendal ha dental ko ɗum woni ko sogla en ɗam haqiqa mi weltima joni noon ɗo koye jinnabam tan garmi wi koɓe taniraɓe goto o hanki haalni min o wi ɓe kalni mawɗo o ko garowo ɗum kadi weeli min kadi mawɓe ɓe ko moƴƴuɓe wondunoɓe Alhaji Mamou Diowel en ɓen ko moƴƴuɓe ɓen mbiyetake moƴƴani anne ka moƴƴo wondunoɓe Seydil Hadji Mouhammad ibn Saïdine ɓen mbiyetake moƴƴani fof koko moƴƴi tan laabi ɗi goni ko gona gotum kodi celodirɗi tan toɗi pottata to ko toon tan Allah koto Allah tan ko woɗmoɓe laabi ɗi gona gotum sa immima ɗo a rewi Silla a rewi Hoore Fonde o immima ɗo rewi Doondu rewi Hoore Fonde walla rewi Doondu rewi Guijilon fayi Sadel ɓenni a yettima Dumga yettima Dulumaji tawi kaldu donc ɓoki jawi ay potto ton est ce que ene haɗa on fottude laabi ɗi gondi ko jiida tan kono fof tan faati koto Allah fof koto Allah faati tinnuɗen no moƴƴi ɗum woni ko jokka ko min garani serdude on dey ala maasallahi min garani serdude on nomin tawri wonni hande ha sen belama kayitin duwade sabi ko jahanno den ko en keeɓi ɗum yalla jokku ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين على عين الرحمة الربانية الحائدة في مركز الفهوم والمعاني وتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأسطعي بمزمن الأربعين مالئة لكل متعرض من البهور والأواني ونور كلامي الذي ما إليك إهادة نهر المطلسم عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها عيا اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائدة بمركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأصبع بمزون الأربعين مالئة لكل متعرض من البهور والأواني ونور كلامي الذي ملأت به كونك لها إلى بأمكنة المكان اللهم صل وسلم المطلسم عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها عيا اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية يا قوتة المتحققة الحائدة بمركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الرباني البرق الأسطعي بمزون الأربعين مالئة لكل متعرض من البهور الحق بالحق لكنز الأعظم إفاتتك منك إليك إهادة نور المطلسم معارف الأقمم سراجك التام لكنز الأعظم
إفادتك منك إليك إهادة نهر وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوت البرق الأصطعي بمزون الأربعين عالية لكل متعرض من اللهم صل وسلم في الأقمام سراجك التام أسقم اللهم صل على إفادتك منك إليك إهادة نهر وطلسم عليه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره فاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا فاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بدين هنمجم هداي جيرنا من ɗum ɗon ko yidde waɗi ɗum ɗon ko yidde waɗi ɗum ɗon ko yidde waɗi ɗum ɗon ko yidde kanko gardiɗo galle o kanko gardiɗo galle o afo galle o afo galle o ko jiɗaɗo e galle he jiɗaɗo e galle he ko jiɗaɗo e leñol he ko jiɗaɗo e leñol he ɗum tagi kala ko ƴetti kanko e leñol ngol fof jadata kanko e leñol ngol fof jadata kanko e bandiraɓe ɓe fof jadata kanko e bandiraɓe ɓe fof jadata wonɓe e wuro e wonɓe e ladde wonɓe ladde ɓe ɓenne kumpodiraka ene gandi fof ko kewi ɗo ko wonɓe ɗo ɓe ɓenne ko noon ko yettere Allah ko yettere Allah no fewi oɗo koye gallam tan garmi ɗum ko hunde wonde ñande no gartanmi Dakar nde ñande gartanmi Dakar nde ka Ousmane noddi kam téléphone ka Ousmane Korera noddi kam téléphone o yomi tinno somi mi yetto ɗo wi somi yomi tinno so tawi mi ari ɗo yomi yetto ɗo mbimi kisa ko ɗo paamini mbimomi kisa ko ɗo paamini ɓeydima welde tan ko wona ɗum ko Gogo Jakel kadi ko jiɗɗo ceerno Aliou on ko jiɗɗo ceerno Aliou to jinnaɗo ma yiɗa sa ari a hooloto sa ari kadi a andat koye galle ma garɗa ko galle ceerno Aliou garmi koye galle ceerno Aliou garmi ko Wursogi gommi tan gonmi no jaara toon Wursogi ni wona galle mon ni minen ko gallam garmi minne koye gallam tan garmi min bismoto on ɗo mbeɗa welti minen min gamanta jiɗɗo ceerno Aliou kala to woni min gamanta ɗum kala to wawi wonde hayso oto wawa yaade min gamanta jolde saret hayso saret wawa yaade
yaade saret wawa yaade min gamanta yarude koyɗe gamanta yarude koyɗe ɗum min gamanta ɗum min gamanta ɗum wonno min gandi holko woni hen wonno hamin gandi wonko woni hen yidde ceerno Aliou nde yidde ceerno Aliou nde wonno min gandi wonno hamin gandi holko woni hen wonko woni hen hoɗo waaji goto won waaji goto ko almudo ceerno ko almudo o ceerno meeɗi evide ceerno wuuro mabɓe o meeɗi evide ceerno wuuro o mabɓe wi ceerno yo ara toon o wi ceerno yo ar toon konko tan mo faaɗa seeɗa kanko noon tawi omo faaɗa seeɗa wona jaajaɗo no feewi wona jaajaɗo no feewi Allah waɗi ceerno wima ar Allah waɗi ceerno wima ar Allah waɗi no ceerno arata nde Allah waɗi ceerno arata nde konko galle mabɓe donc konko galle mabɓe kanko galle mabɓe waɗi ko cuuɗi ɗiɗi waɗi ko cuuɗi ɗiɗi huɓere waɗi ko cuuɗi ɗiɗi huɓere nde waɗi ko cuuɗi ɗiɗi suudu wotu ndu bila suudu wotu ndu ne bila ndun senga ndun senga ko jinnamo ngoni hen jinnaɓe makko ngoni hen wondu ndu sengaka wondu ndu sengaka noon tan woniri noon tan woniri Allah waɗi ceerno ne ara Allah waɗi ceerno ne ara ɓe jii koddiɗo mabɓe goto ɓeɓe jogui koddiɗo mabɓe ɓe goto waɗi programme ɓe mbi on ɓe mbaɗi programme ɓe mbi on ɓaade ceerno ari no fotiri ni tawde ceerno ari no fotiri ni so ari yo jippo toon so ari yo jippo toon ɓe kalde ɓe nandiri ɓe kaldi ɓe nandiri Allah waɗi ceerno ari Allah waɗi ceerno ari bismi ceerno galle almudo ɗo to bismi ceerno galle almudo ɗo bisma ngu pari ha bismago ngo ɓe pari mbi ceerno bisimilla jippude ma jeehen jippude ma e ceerno wona ɗo won galle mon ceerno yimbete wona ɗo woni galle mon o wi ko ɗo kay yaha ko ɗo kay o wi kono ɗo ne faaɗi wi kono ceerno ɗo ne faaɗi ceerno yimmi wona ɗum addimi ɗo ceerno wi wona ɗum addimi so ɗo tawi galle jooɗo kay mi acci ɗum Wourossogui tawi ko galle jooɗɗo mi acci ɗum Wourossogui addimi ɗo ko an o addimi ɗo tan ko an o ceerno wi ko huuɓete jippotomi ceerno wi ko ɗo jippotomi ɓe gande ceerno ɓe gandi e ceerno ɓe gandi hen ɓe gandi hen ɓe porsi ɓe porsi ceerno sali ceerno sali wi ko ɗon tan jippoto ceerno wi ko ɗon tan jippoto joni ɓaade huɓere nde joni ɓaadi huɓere nde suudu wotoru bila hen suudu wotoru bila hen wondu ndu bila wondu ndu bila ɓe mbi wadde jinnaɓe yo jaltu ɓe mbi wadde jinnaɓe yo ceerno nden ko ndungu wonno kadi nden ko ndungu kadi wonno ko ceerno naata ceerno naata ɓe kalan ɗum ceerno ɓe kaalen ɗum ceerno ceerno wi ɗum wonata ceerno wi ɗum wonata jinnaɓe jalda o naata jinnaɓe jalta o naata o yeɓe ƴewmo suudu bila to yoɓe ƴewande suudu bila ɓe mbaɗa hasino darabaji tan waɗe ha joni hayso darabuji tan mo jippo toon maw ko jippo toon Allah waɗi ɓe gande ceerno Allah waɗi ɓe gandi e ko ceerno noon kadi ɓe cakkiti wadde noon kadi ɓe cakkiti ɓe wadde jeeyi darabaji ƴeewi darabuji ɓe pewni suudu ndu ha feewi fewni ɓe bildi ɗum suudu ndu cikkata on ñande cikkata on ñande aduna o meeɗa toɓde sona nde aduna o meeɗa toɓde sowona ñande hen no fotiri yoni no fotiri woni asmanu feŋi asman o feŋi ha salade en toɓe ha ceerno salade in toɓa e ceerno ha ceerno watti hamdi wutti mum ha ceerno watti hamdi wutti mum almudo o weeti noon almudo o weeti noon hersi arde salminde hersi ceerno arde salminde ceerno ceerno wiɓe nodduma o ari ceerno wi yoɓe noddimo o ceerno ara wi mbaɗani ka kersuɗo ceerno wi mbaɗandi ka e kersuɗo wiyede ceerno ma arema wiyeede ceerno ma arema ala to jippinɗa ɗum ala ɗo jippinɗa e ɗum wala toɓede wala toɓede ɗumen hersini ɗum ne hersini kono hersinaki kono a hersinaki yiyata ko jemmi ko an a yiyata ko yiyammi ko mata yiyani huɓere jogorno mahede meta yiyani huɓere jogorde mahede ɗon somi waali to so tawi mi walini to tonde mahede tonde mahede min ko an jiɗanmi ɗum min ɗon ko an jiɗanmi Allah waɗi ceerno hooti Allah waɗi ceerno ho wonani dummuno fata wonani dumuna o mayi huɓere ɓurde yodde nde to o mahi huɓere ɓurde yodde e nde to to winamo jippino ceerno to winamo jippino ceerno wonani dumunna wonani dumuna Allah fatimo Allah o fatimo mayi huɓere ɓurde ndeɗon o yodde mahi huɓere ɓurde ndeɗon yodde nde ceerno ma so arema ɗum waɗi ceerno ma so arema hayso no ngunu joguiɗa hayso ko ngunu joguiɗa tinno jippimo tinno jippimo so wimo jippata ko so tawi o jippata ko so wimo jippata ko ɗon so wi o jippata ko a dañani ceerno dañƴa ko lamɗo a dañani ceerno dañƴa ko lamɗo almudu ceerno ma so arema so tawi ceerno ma arema hayso no ngunu joguiɗa hayso ko ngunu joguiɗa koto hersi waddema hen goto hersi waddemo hen o yi o duwanoma so tawi o ari ɗon o duwanoma so yinimo ɗum so yiyannima ɗum o duwanoma o duwanoma kono ceerno ma arema kono ceerno ma arema kolla ɗum suudu kolla ɗum suudu wima alama jippata ko ɗo wima alami jippata mbaɗa jipponi wonde ala ɗo mbeɗa jipponi wonde ala a ɗo dañani ceerno a dañani ceerno dañƴa ko makisal dañƴa ko makisal ceerno wallat ceerno wallat ceerno so are wuuro ceerno so are wuuro almudu ceerno andira ceerno andira ko wallude miskino ko wallude miskineɓe wona gonɗo kay wona gonɗo kay gonɗo kay tawɗa ken woni gonɗo kay tawɗa ken woni ƴewata wallude ke mo wonani ƴewata wallude kay koɓe gonani minen min jawata neɗɗo ɗum waɗi minen min jawata neɗɗo miskino min ɓuuri softande miskino min ɓuuri softande minen ko miskino min ɓuuri softande miskino min ɓuuri softande ɗum ceerno wi ɗon fof aduna fof andi ɗum ceerno adi aduna o fof ne andiri mo o yewata neɗɗo o yewata neɗɗo sa yeehi Wourossogui sa yeehi Wourossogui a tawat a tawat ko miskineɓe ni miskineɓe ni ɓuuri softande ɓuuri yiidir softande yiidir nde wonno ko on mission Allah tottimo nde wonno ko on mission ko ngal ñalal Allah tottimo wonama gueɗe ɗum pewɓe kay wonaɓe gueɗe mumen peewi ɓe ala ɓe wona ɓe no sohli ko ala wona ɓe no sohli o sohli ke mo wonani haydara sohli komo wonani haydara miskino Allah ono sohli miskino Allah ko on ɓuuri on mission o totta ko on mission o totta kono an ko galla tan ballata kono an ko alduɓe tan ballata ala ya quelque chose lamɓe tan ballata holko woni nder to ya quelque chose wonko nder min beltima no feewi noon min beltima min beltima kadi min jii e wuuri he kadi min jii ha joni e wuuro he yidde ceerno Ali yidde ceerno Ali wuuro ngon yiɗi ceerno Ali wuuro ngon yiɗi ceerno kono Ali noon en nimsata kono en nimsata kono on nimsata so Allah jaɓi nimsata yidde ceerno Ali nde yidde ceerno Ali ɗum noon wona commentaire wona commentaire mon jiyan ɗum hoore mon ɗum mon jiyan ɗum koye men wona commentaire baɗa ɗo wala wona commentaire ko mon jiyan ɗum yiite mon ɗum sa yiɗi tan a yirat ɗum yitere ma kadi somin gara ɗo saaha fof min gara ɗo saaha fof mon daro mbiyon gila ɓamde ara ɗo gila ɓamɗon arde wuuro ngo ne ɓeydi wuuro ngo ne ɓeydi ɗum mi jarani min mbaɗa commentaire jarani kadi waɗe ɗum kon jiyat ɗum tan ɗum on jiyat ɗum ɗum on jiyat ɗum koko defa guila min garani koko defa gila en garani ceerno ko defi ɗum
e min beltima no feewi شيخ تيجاني كفاني شيخ برهان شيخ تيجاني إمامي كل آية والله جميع الأولياء نالوا بما لولاه ما نال bandiraɓe ha joni koye golle gona ha joni nene min gonno wade ko undiminen en to Doondu nawi amen to aali wuri ko ɗum kadi attiri men ɗo e to Guijulon yettude kadi Aliou Kanté mo ganduɗa o heeɓi yewtude ɓe ganduɗa kamɓe tigui tambi fondation dayiraji ɗi foof amin ɗo kuccite o mo ganduɗa woni Houlay Niang debbo dariɗo mo ganduɗa darni dayra darni dayra o mo ganduɗa woni ceerno Aliou Thiam ɗum dayra mo ganduɗa ɓooyi no fewi foof mo artan men hen so wiide jomiɗaɗo Houlay a salmina. salamu aleykum rahmatullah mi salminima mi juurima mi beltanima on par ce que hande o weltare tan wonda eyyi fondation dayra Nourul Huda mo ceerno Cheikh mo Alfa Aliou Thiam eyyi mi sosimo ma won hande duuɓi 13 ko cosmomi Allah e nelaɗo muɗum e ceerno Aliou Thiam hokkimi sembe hokkimi cuusal no mbaɗirmi ɗum garmi kalanmi dental amen kalanmi ɓe jante am Guijulum fof rende am ɗo wonanno min tan goto jahannomi ziyara makko hami wonti otoji hande mboɗo yetti Allah kadi e garal makko garal ceerno Cheikh hande ko weltare tan gondumi saabu mi wawa dañde ko ɓuuri ɗum so neɗɗo yiiɗi jinnaɗo yiiɗan ɓiɓɓe jinmi ko ceerno Aliou Thiam jinmi ko ɓesgu mum jinmi ko almuɓe muɗum alhamdulillah mi yetti Allah mboɗo yetti no fewi mboɗo yetti Allah kadi mboɗo yetti jinnaɓam ɓe e banamen worɓe e dariniɓe ɓe fof mboɗo yetti ɗumen par ce que neɗɗo wawa kañum goto wawa darnade ɗum hoore muɗum jeewo woro senglata eyyi ɗum noon Allah jarama on jarama mi tottita Demba Seck sappo e tati wona ñalawma goto mbete dayre nde dayre o ko rewɓe tan goni hen walla worɓe e rewɓe sukaɓe mawɓe fof nan hen eyyi dayre o ko rewɓe e worɓe duuɓi sappo e tati ɗi ko rewɓe e worɓe kala sagane hamin mbaɗa batu min piya min mbaɗa min jooɗo min kesɗitina yami kadi kadi mboɗo welti hen par ce que ziyara ceerno Aliou Thiam ari haymo alano hen nanɗo foof aran wiyen ara ene yaaha mi lu otoji hamin natta wawde luuɗe otoji minen dayira o machallah kamɓe foof ɓe denta men rewɓe e worɓe fof nan hen fondation Nourul Huda wallahi yoɓe gandu kam enen kam en dañi yo Allah hokku en fandinde ceerno Cheikh hono ceerno Cheikh ala yo Allah hokku en fandinde ceerno Cheikh o ko mo ganduɗomo no fewi mo ganduɗa machallah no wawi haalde e ma yiide debbo baɗo ni dariɗo machallah darni kadi ko ganduɗa ko woni dayra ceerno Aliou Thiam to tolni ɗo e ko nawata e bisuji otoji to ganduɗa woni to Wourossogui holko woni hen konngol ma eyyi ko adi fof ko yettude Allah e nelaɗo muɗum hande kam minen Guijulonnaɓe malla minen bandi ko hen leegal ngal leñol makko toroɓe e minen awluɓe fof Allah rokki min hande haalande nde wonno oɗo debbo kanko hankkadin min mbiyatamo ko iliman lewa cakkittu ɗo derɗen ɗo koye galle ba makko omo wondi ɗo noon e bandiraɓe makko worɓe neɗɗo noon suusata hooloto doole liingu ko ndiyam kanko doole makko ko bandiraɓe makko worɓe darima ɗo darde nde ponno darade fof teltimo cuusnimo sa yi o joguima cuusal bismade nguɗo kono no fotiri ni ardananide taw hay goto heyɗani hay goto nayde ɗomɗani foof ko Allah e nelaɗo muɗum e wabade ɗo tiiɗi omo wawi ɓe bandiraɓe makko worɓe ɓe hay goto noon oppani kamɓe fof mbaɗi hen juuɗe mabɓe ko wona ɗum ko minen min beltima kadi oɗo ñalawma hande hamin ɗaminno ɗum e makko saabu so tawi délégation Nourul Huda délégation ceerno Cheikh Thiam e yamirore ceerno Aliou Thiam gariɗo hen jippi koye galle iliman lewa ɗum kam fuuta wiyata ko hani koko hani waɗi ɗo ko waɗi ɗo koko hani fuuta wiyata ko hanani eɗen andi kanko iliman lewa kanko donɗo gandal ko donɗo laamu saabu nanide dulal pir saño kurgal mama koko hen jeeya dudal almami Abdoulaye ngal dudal nanide iliman rindiaw en ngal dudal Abdoul Karim dol jumulanke ngal eliman lewa ko hen jeeya kamɓe goni woni sababu pusgu horko jere
laamu Sadiki Sule Ndiaye pusgo muɗum kamɓe goni sababu ha nde almami suuɓa jooɗi nanide culonde suuɓa yo culon woni salde furde on saaha mamakko ne hen so tawi noon Allah addimo haɗo o kanko o jippi ko galle Elimane Lewa minen hamin tawa min mbawi wonde seedeji ɗum mbiyetemo Demba jettemo Seck Demba Seck ɗum noon ha joni koye golle ɗe tan gona guiƴilon ɗo wondude ceerno Cheikh mo ceerno Alfa Aliou Thiam koko jokki o waɗi no woyi wajide ni arde wi yumɓe fof suko hucci jangga kadi ko ganduɗa ko woni defte ɓurana kono kadi ade julde futura jokka so weɗi jomiraɗo kettoɗe kadi e Piindi TV so weɗi jomiraɗo tujibina do makata hasino buri mo me homnata julare nyuni e fergoma moloti ene nyam baya do ma hamdan me yeti ma musadafa jom newre kala rafine sellina julare nyuni e fergoma moloti ene nyam baya do ma o humpiti golle musadafa andi do tigi o jofana julare nyuni e fergoma moloti ene nyam baya do ma ko be Piindi TV ene gondo Abdourahmane assalamu alaikum bandiraɓe yiɓe yankoɓe Piindi TV ene gondo e Ali Wuri ene gandi Ali Wuri komo ganda kañum woni ceerno Cheikh mo ceerno Alfa Aliou Thiam ari ɗo e ganda kañum woni galle Ifa Karfa Sow addimo galle Ifa Karfa Sow ko yidde e cehilagal e guille wurtinde hay battaɗa moɗe wadde sona dokken Dama Sall kañum jogui golle mo ganda kañum woni Ifa Karfa Sow ɗo e Ali Wuri Dama Sow ko ɓoraji bandiraɓe eyyi mi salmini rendugo foof e ñaguima Allah teddutoɗo nder wonde jaam dendagal juɗɗorgol e jogli babade fof beltanama en calmini dendagal arɓe programme ɓe foof en ñaguima Allah teddutoɗo yalla waɗan en jaam min beltima no fewi e jaɓɓade ceerno men ceerno Cheikh mo ceerno Alfa Aliou Thiam e galle mo ganduɗa ko Ali Wuri taw addimo ko Ifra Sow e dendagal Ali Wuri foof machallah golle ɗe ndeyi lawol guure takkiɗe fof jarama Allah jarama e jarama e gari tawtorede ñalawma o e jonni ɗum e moƴƴinin ɓe fewi ɗum nde wonno neɗɗo wawa wonde wuuro kono wona jikki wuuro machallah golle makko moƴƴi peewi ɗum ñaguima Allah kala ko duwa toon hewde famnude yo Allah jaɓen jaɓanen barke nabi sallah sallam ɗum beltanama no fewi assalamu aleykum Ali Wuri tawi Ifa Karfa Sow darde makko e ceerno Seck darde makko e ceerno Seck ko yidde hakkude makko e ceerno Seck ko yidde Allah e nelaɗo waɗi ɗon sa yi ceerno Seck ko jordire dental ngal juurani wonani hiran timmude o woni motore nder golle jooje ɗe ko yidde waɗi ɗum ceerno Seck itti responsable de vos crimo ila France ha Ali Wuri ha Wourossogui golle ɗe foof ene wayno ko motore nder golle he ɗum noon tagui vraiment min belti no fewi e goto fof no heɓata tan gueɗal mum e yidde muɗum ceernajo ɗe gandi ko ñawore mum kañum ɗoy no yiddema fore makko foof kono noon doole ma fore makko ɗum woni darde Ibra Sow e dañde mo forɓe nder golle he e moƴƴide kadi jogade caggal jogade bandiraɓe ɗum noon min beltanimon no fewi yallah won ballo yallah ren bandiraɓe yiɓenkoɓe Piindi TV eɗen gondi ɗo e dande ma lappol mo ganduɗa kañum woni ceerno Cheikh mo ceerno Alfa Aliou Thiam eɗen darde Dahirou Sy kanko woni président fondation Nourul Houda mo ceerno Cheikh Alfa Aliou Thiam koye tourne he gonɗa balɗe hande tati so tawi wiyama ya waɗ cimtol bandiraɓe holno jiruɗa tourne holno jiruɗa guurde e holno jiruɗa fondation holko mbiɗa bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullah Aliou Kanté mi salmini on kadi ko weltare tan wonande en beltima no fewi e so
ko ɓewti ko salminde bandiraɓe fof e salminde Piindi TV e gardiɗo hono bammen Bababou Diop en calmini kadi Aliou Kanté e Hajjarougi Sall en jii darde mabɓe en jii kadi gila tuuɗe ɗe fuɗɗi eɓen gonde men eɓen gonde e ceernajo lappol ngol fof eɗen gondi eɓen jetta on banggue so ɗum yawti fondation Nourul Huda gila datuji ɗi jaggata gila nden fondation ngaji ɗi fof wonɓe Europe wonɓe Amérique wonɓe Côte d'Ivoire wonɓe Sénégal wonɓe partout dans le monde kamɓe fof eɓen daari eɓe daadi e yaadude e convoi tuude lappol Dane Maayo e Piindi TV kamɓe fof goto fof ene waɗi hunde nde ko hunde mum ene daari hen ala ñamde ala yarde hunde nde kala no foti waade feewa wayi noon ɗum noon ko ballal Allah ko ballal Hajjarougi Sall e an Aliou Kanté e dendagal liggotoɓe Piindi TV so ɗum yawti kadi ko yettude Allah yettande Allah ceernajo sabu ɗum à l'âge de moins 30 ans daña ko wayni ɗum holliri ko ɗum ko dokke Allah fondation Nourul Huda noon eɓe daari darde tinde pour wadde accompagné ceernajo ɗum ko weltare tan mi salmini on mi juurima on mi salmini dendagal ƴeeɓowo aya o Piindi TV Allah jarama merci